salminama bandiraɓe militant e militant huccirga kadi kalde tan ko gonga parti woni woodi Mouhamadou Wuld Cheikhoul Gajani ko gonga ko président tigi kono noon Allah no woodi holko woni Allah no woodi gorgol ni jogui cadre uji kono cadre uji ɗi ganda yimɓeɓe gorgol ni jogui cadre uji ma élection artan yaaha gorgol ni jogui cadre uji nafata gorgol ni jogui cadre uji ha hunde pirtani mi wiyani ɗemgal hay goto mbimi ko ɗemgal Haalpulaar en duuɓi capannayyi guila parti pouvoir Mahamadou Zeynana minen tarata kono hay goto men algueɗade parti pouvoir goto fof ligganto ko hoore mum e ɓiɓɓe mum e CV ji sukaɓe mum yimɓe mbawa wurdude noon parti o ko gonga mamin jabbo Mouhamadou Wuld Gajani so wiyama omo ara onen gorgol tuggandema e neere ha Nioro commune aji ɗi département ji ɗi Moukadaji ɗi Mongel Mbour Mbagama Kayɗi ha neere hay goto heddoto mamin jabbomo kono noon Allah nayi ɓaleɓe sa ari biri capato nokshot so wiyama capato nan ɗon mimo hollo capato ɗaccen nata kala haaju ma waɗa kono ɓalejo o ñande o nooma o haddata e hay goto hol wonɓe toon woni to ko cura e acce animateur mi watta goto fof ñagonto ko hoore men ɓiɓɓe sukaɓe me galleji mum min ngala hen kono mamin jaɓa mawɗo leydi ko mawɗo leydi o fof hay goto men ala gaɗaɗe parti fe koɓe kaali ko gon ɓaleji toon ala hella boɗeji toon ala hella ko ɓaleɓe ɓe mbaɗi hella kala mbiyaɗo nomama kala mbiyaɗo heeɓi natti yiide yimɓeɓe heɓat biri mum ɗano sa ari biri capato wiyama ko Mouhamadou woni ɗo ɓeeɗa ko daha kala haaju ma sa wiyama ko Samba wonɗa e birum gafa hol wonɓe bool ko cura e kaali soha birum e wona noon liggortuɗen ma élection ara ma campagne ara wona gonga min calmini on ligguɗen